Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusaan yoni to Kolomina, to Geetema, Madina Alaheri, Gajaba Kajel, Gajaba Ŋoŋoyaɓe, Bay Samula, ko ɗin wattuuji yoni haa toon to haalirde Pinal Ñooro, to Fasu Deɓe, haa to Gawinane, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗande ma en fuɗɗoro toon to dowlaaji Afrik, yen haa toon to leydi Cameroun, haalen kay ko faati e potite Coupe des Cent. Ɗen ɗon potiti ɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Cameroun, to leydi Sénégal, Ligue 1 Sénégal e ñalngu nayiɓijo. Koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potitine kay ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Sénégal, to leydi Gambie, ñalngu ɗiɗaɓi jokkina toon to Liga Gambie. Taw koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potitine kay ɗe jokkina yuɓɓine to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeeɗaɓijo. Potiti mum kay no jokki yuɓɓine toon to leydi Mauritanie, to dowlaaji Europe, toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 18ijo timmi yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Espagne mbo La Liga Santander mbo leydi Espagne. Ɗen ɗon potitine kay ñalngu 20ɓijo tawoyten toon ko Amadou Ba di hoodere Pulaar to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 19ɓijo. Ɗen ɗon potitine kay koye kikiɗe hankin ɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Italie, to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 21ɓijo. Ɗen ɗon potitine kay yaten e maƴƴe ko Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Portugal. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 15ɓijo no jokki kay yuɓɓine toon to leydi Angleterre. Ma en haal kay ko faati e Coupe de FA mbo leydi Angleterre e on ɗon heblaynoɗo kippu mbo Chelsea, caggal kay nde o duwondira toon to leydi Angleterre. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko amde 25 siilo hitande 2021. Kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e gardidi kabaruji, fuɗɗorɗen ko toon to leydi Cameroun, haalen kay ko faati e Coupe des Cent yuɓɓinte toon to leydi Cameroun, kikiɗankin. Ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓɓinede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Burkina Faso, kañum tigi huccodirno kay e leydi jaɓɓinde ngel ɗon kawgel, wadde kay on faami e kikiɗankin toon to leydi Cameroun, ko kippumbo leydi Cameroun kañum tigi huccodirno e kippumbo Burkina Faso. Ko noon ngal ɗon potal e kikiɗankin ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri. Rewi hen noon potital ɗimmal ngal ko ɓen ɗon wiyeteɓe Zimbabwe, kañum tigi jaɓɓino leydi Mali. Ngal ɗon potal noon ko leydi Mali kañum tigi fawi e dow Zimbabwe baliyel gotel wondude ndiga koye ngal ɗon potal noon heddoɗen toon to poule A jokki kay ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe leydi Mali, caggal kay nde ɓe jogui toɓɓe jeeɗiɗi e ngel ɗon kawgel. Rewi hen noon ko leydi Cameroun toɓɓe joyyi, so tawi ko Burkina Faso kañum tigi woni to tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe nayyi. Ɓen ɗon wiyeteɓe Zimbabwe noon toon to poule A hay toɓɓel gotel ɓe ala toon to leydi Cameroun noon heddoɗen ɗen ɗon potiri maɗe jokku kay kikiɗande sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay Congo Brazzaville kañum tigi huccodirta e leydi Libi, ko on ɗon wattu leydi Niger jaɓɓuto kay leydi RD Congo toon to leydi Cameroun o. Sen nimima toon to leydi Cameroun ha laaɓi no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Sénégal, Ligue 1 Sénégal en ñalngu nayiɓijo potidi mum koye kikiɗe hankin timmi yuɓɓine caggal kay nde Excellence mo Thiès kañum tigi uddi ɗen ɗon potide caggal noon nde ɓe jaɓɓi kay US mbo Gorée. Ngal ɗon potal noon ko Excellence mo Thiès kañum tigi fawi kay e dow US mbo Gorée baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Sénégal noon ha hande kay jokki ardade ko fati kay e classement toon to ñalngu nayoɓijo ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Jambar kañum tigi jogui kay toɓɓe 10 toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal. Rewi hen ko AS Pikine jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi, ɓen ɗon wiyeteɓe Teungueth FC kañum woni to tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi, so tawi noon ko Douane woni to place nayoɓo ɗo jogui ko toɓɓe jeegom, AS Ndiambour kañum woni to place joyoɓo ɗo jogui ko toɓɓe jeegom, Casa Sport no tawe kay e place jeegoɓijo, kono noon ɓe jogui ko toɓɓe joyyi toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal. Sen nimima toon to leydi Sénégal, en mbirɗen en gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Gambie. Ñalngu ɗiɗaɓi jokkino yuɓɓinede toon to leydi Gambie kikiɗe hanki hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fortune kañum tigi jaɓɓino kay FC mbo, ɓen ɗon wiyeteɓe FC kay taw noon ko FC mbo Talidan kañum tigi huccodirno walla kay FC mbo Talidin kañum tigi huccodirno e ɓen ɗon kay wiyeteɓe Fortune. Kono noon ngal ɗon pottale kikiɗe hankin kay ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri. Ɓen ɗon noon wiyeteɓe Walidan kañum tigi jaɓɓino wa Banjulu, kono noon ngal ɗon pottal ko wa Banjulu kañum tigi fawi e dow Walidan baliyel gotel wondude e ndiga. Sen imima toon to leydi Gambie ha laaɓi no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to leydi Mauritanie ñalngu jeeɗaɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie kikiɗe hankin ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓinede hakkude FC mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓɓino Medina Taraza. Ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hankin ko FC mbo Nouadhibou kañum tigi fawi e dow Madina mbo Taraza baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to leydi Mauritanie kikiɗe hankin ɗen ɗon potit jokkino hakkude Inter mbo Nouakchott kañum tigi huccodirno e garde national. Ngal ɗon pottal noon ko garde national kañum tigi fawi kay e dow Inter mbo Nouakchott baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Mauritanie hedde ñalngu jeeɗaɓijo potiti mum kay no jokki toon to leydi Mauritanie taw koye kikiɗe hande ɗen ɗon potiti kay ɗi jokki. E oɗo sanga to haalten ɗo hakkunde kay AS Mbo Armé kañum tigi jaɓi kay Kazar ngal pottal noon en heɓani jencude maggal. Kono noon e oɗo sanga hingal doga kay toon to leydi Mauritanie, toon to leydi Mauritanie nden ɗon potiri kay jokki hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Mbo Kahede kañum tigi jaɓi AS Mbo Police ngal ɗon pottal ne kay oɗo sanga hingal doga kay toon to leydi Mauritanie. Kono noon en siwa kay heɓde jencude maggal ma en artu e maggal noon taw koye kabaruji meɗen faadi toon to leydi Mauritanie. Sen imima toon to dowlaji Afrique laaɓi ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to dowlaji Europe, toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ñalngu 18jo kikiɗankin uddunoɗen ɗon potiri ko hakkunde Hoffenheim kañum tigi jaɓina kay FC Mbo Cologne ngal ɗon pottal noon ko Hoffenheim kañum tigi fawi e FC Cologne baluji tati wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Hedoɗen ha hande kay jokki arda caggal kay nde ñalngu 18jo timmi yuɓine toon to gardingu to jokki kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Bayern de Munich jogui ko toɓɓe 42, rewi hen ko RB Leipzig toɓɓe 35. To place tataɓo ɗo woni ɗon kay ko Bayer Leverkusen toɓɓe 32. To place nayaɓo ɗon noon ko Wolfsburg jogui ko toɓɓe 32. So tawi noon ko ɗon to place joɓiɗo ko Borussia M Gladbach toɓɓe 31. Ɗon to place jeegoɓiɗo ko Eintracht Mbo Francfort kañum tigi woni ɗon jogui kay ko toɓɓe 30 ɓole toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hedoɗen ha hande kay jokki ardata to bangge loggite ko ɗum kay ɓiɗɗo Pologne najo wiyete kay Roberto Lewandowski jogui ko loggi 23, rewi hen ko Eric Ala taw noon ko international Danemark en fetto toon to Borussia Dortmund jogui kay ko loggi 14. André Silva toon to Eintracht Mbo Francfort taw ko international portugais kañum tigi woni to tataɓo ɗo jogui kay ko loggi 14 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Sen imima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw ko ñalngu 20 ɓijo ɗen ɗon potiti kay toon to leydi Espagne yaten hen ko Amadou Badi hoodere Pular kanko tigi waɗanten kay cimtol no ɗen ɗon potiti yaari toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Badi hoodere Pular, jaam ñallema. Yawur Seydi Diallo giɗo Pular, jaam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique jokkino ñalngu 20 ɓijo toon to La Liga mo leydi Espagne woni Liga Santander toon to Balayido ko Celta de Vigo kamen tigi jaɓɓino Eibar kono noon potital ngal sakkiti ko gotel e gotel toon to Wanda Metropolitano kamen gudduno kikiɗe hanki ko hakkunde Atletico de Madrid kamen tigi jaɓɓino Valencia ko Atletico noon fawli Valencia ta ko loggi tati wondude e gotel heɗin loggi noon ko Valencia adi loggu ta ko biteɗo Rasik e hojommaji 11 dawal gadanal nde wonno hojommaji 23 ko ɗon tigi João Félix ittingol ɗon loggol 54 hojom ko ɗon tigi Luis Suarez waɗi loggol ɗimmol ɗum noon koye dawal ɗimmal dawal ɗimmal ha joni 72 hojom ko ɗon tigi Angel Correa o uddi tigi ɗin ɗon loggi toon to dingiral ngal Wanda Metropolitano ha joni noon Ceerno Oumar jokki to gardingu La Liga ko Atletico de Madrid jogade toɓɓe 47. Si tawi ko Real Madrid jogui ko toɓɓe 40, Barcelona woni to tataɓo to ko 37 toɓɓere jogui, Sevilla ko 36 toɓɓere, si tawi ko Villarreal to jowaɓo ko 34 toɓɓere, Real Sociedad jogui ko 31, si tawi ko Granada jogui ko toɓɓe 28. Ceerno Oumar Diallo, si tawi ko to didol boɗeyol to noon heedi to les les ko Huesca jogui ko toɓɓe 13, Elche 17, Deportivo Alaves jogui ko toɓɓe 18, wadde noon ko toon to ko Palace Oumar Dembel Diallo en. Ha joni noon toon to La Liga jokki gardingu to bangge loggi to woni to meilleur buteur ko Luis Alberto Suarez, ta ko international Uruguay petto toon to Atletico de Madrid kam tigi jogui loggi 12. Si tawi noon ko Youssouf Erneri jogui ko toɓɓe loggi 12, kam ne ko toon to Sevilla fettata. Si tawi ko Lionel André Messi mo Football Club Barcelona kam tigi woni to place tataɓo ɗo jogui ko loggi 11. Amadou Badi hoodere Pular toon to leydi Espagne e wondude kay toon to leydi Allemagne. Ɓen ɗon ardiɓe kay toon to bangge loggi fof kay ko ɓiɓɓe leyɗele janane. Sen imima toon to leydi Espagne ha laaɓi, no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 16ijo pottiti mum e kikiɗankinde jokkino yuɓɓinede. Caggal kay nde Lazio mbo Rome jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sassuolo toon to Grand Stade Olympique. Ko noon ngal ɗum potale kikiɗankin ko Lazio mbo Rome kañum tigi fawi e dow Sassuolo baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel potital udnongal noon ñalngu 16ijo toon to Serie A mbo leydi Italie ko hakkunde Parma kañum tigi jaɓɓino Sampdoria. Ngal ɗum potal ne kay e kikiɗankin ko Parma tigi fola ha e dingiral mum baluji ɗiɗi wondude ndiga ko ɗum tigi woni kay Sampdoria ko fooli kay Parma kikiɗankin toon to leydi Italie. Toon to Serie A mbo leydi Italie noon, to heɗoɗen ma en haal kay ko fati ngardingu toon to Serie A mbo leydi Italie. Jokki arda kay ko AS Milan toon to ngardingu to jogii ko toɓɓe 43, rewi heen ko Inter bo Milan toɓɓe 41, rewi heen noon ko AS Roma to place tataɓo to jogii ko toɓɓe 37, so tawii ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo hiɓe tawe kay e place nayaɓo jogii ko toɓɓe 36, Atalanta Bergamo no tawe kay ɗon to place njoɓiɗo jogii ko toɓɓe 36, Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi woni kay to place njeegoɓiɗo jogii ko toɓɓe 34 toon to Serie A mbo leydi Italie noon heɗoɗen haa hannde kay jokki arda to bannge loggi to ko Cristiano Ronaldo jogii ko loggi 15, rewi heen ko Ciro Immobile toon to leydi Italie, tawno ko international italien fetto toon to Lazio mbo Rome jogii ko loggi 13, ɗon to place tataɓo ɗo woni ɗon kay ko on ɗon wiyete Romeo Lukaku international belgique, taw noon ko fetto toon to Inter mbo Milan jogii ko loggi 12, Zlatan Ibrahimovic kañum tigi woni kay to place nayaɓo ɗo jogii ko loggi 12 toon to Serie A mbo leydi Italie. Sen immima toon to Serie A mbo leydi Italie, en mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi France, haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France, caggal kay nde ñalngu 21ɓijo ɗen ɗon potite jokkuno yuɓɓinede kikiɗankin toon to leydi France. Yaten en ko Amadou Bati hoodere Pular, kanko tigi artanta en ɗen ɗon potite toon to leydi France ñalngu 21ɓijo. Amadou Bati hoodere Pular. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to leydi France, ma en kal ñalngu 21ɓijo uddino ñalawma hanki hakkunde Stade Reims kamen jaɓɓino Lille, kono noon ko Lille fooli ɓe 1-0 hakkunde Saint-Étienne kamen tigi jaɓɓino Olympique de Lyon, kono noon ko Lyon fooli ɓe loggi 5 wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo ha joni noon toon to Ligue 1 mo leydi France jokki ardade ko PSG woni Paris Saint-Germain, kamen tigi jogii toɓɓe 45. Lille woni ɗimmo 45, si tawi noon ko Olympique de Lyon jogii ko 43, si tawi noon ko Monaco mo Krépin Diatta jogii ko 39 toɓɓere. Stade Reims kam jogii ko 36, si tawi noon ko Olympique de Marseille ko 32. To lees to didol boɗeyol to noon, toon woni toon ko Lorient, kamen keedi les e Nims wondude e Dijon. Ha joni noon toon to Ligue 1 mo leydi France jokki ardade toon to loggi to woni toon to meilleur buteur ko Kylian Mbappé, ta ko petto toon to Paris Saint-Germain jogii ko loggi 14, si tawi ko Boulaye Dia Stade Reims mbolle international sénégalais, kam noon ko fettata ko toon to Stade Reims, on noon jogii ko loggi 12, e tawi ko Memphis Depay pettowo toon to Olympique de Lyon mo international hollandais jogii kam ne ko loggi 11. Giɗo Pular gasi a laaɓi ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pular, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pular ngam Weltare TV. Sen immima toon to leydi France, en mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Portugal ñalngu 15ɓijo toon to Premier League mbo leydi Portugal e kikiɗankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe Martimo kañum tigi jaɓino kay Parcos de Ferra, ngal ɗon potal noon ko Parcos de Ferra kañum tigi fawi kay e dow Martimo baluji 3 wondude e ndiga toon to leydi Portugal. Ɗen ɗon poti jokkina kikiɗankin hakkunde Moreirense kañum tigi jaɓino kay Portimonense, ngal ɗon potal noon ko 2-2. Famalicão kañum tigi uduno poti ɗe kikiɗankin, taw noon ɓe jaɓɓino ko Vitória Guimarães, ngal ɗon potal noon ko Vitória Guimarães kañum tigi fawi kay e dow Famalicão baliyel 1 wondude e ndiga toon to leydi Portugal. No hedde ñalngu 15ɓijo potiti mum jokkine ñalawma hannde hakkunde kay Belenenses kañum tigi jaɓɓino Sociedad mbo to Nderland, ngal ɗon potal no kay ko Belenenses kañum tigi fawi e dow Sociedad to Nderland baluji 2 wondude ndiga. E oɗo sanga noon hiɗe dogga toon to leydi Portugal hakkunde Rio Ave kañum tigi huccondiri e Sociedad mbo Santa Clara, ngal ɗon potal noon koye dawal gandal ngal woni hingal yaare kay hojomaji 37, kono noon ko 1-1 e oɗo sanga kay ɗen ɗon poti no jokki kay toon to leydi Portugal hakkunde Benfica mbo Lisbonne kañum tigi huccondiri e National, ngal ɗon potal noon ko jon tigi ngal fuɗɗi caggal kay ko hojomaji 6 taw koye dawal gandal ko ɗum tigi woni ko ngal yarata, kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete loggol e kikiɗan no udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 15 wonande heure uji Europe ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Farais kañum tigi jaɓɓoto FC Porto mbo Moussa Marega. Sen immima toon to leydi Portugal ha laaɓi ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e potide Coupe de FA, on faami kay ko Coupe de France mbo leydi Angleterre. Ɗen ɗon potide kikiɗe hankinɗe jokkin toon to Old Trafford hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Manchester United kañum tigi jaɓɓino kay Rebel Pool mbo Sadio Mané, kono noon ngal ɗon potale kikiɗe hankin ko ɓen ɗon wiyete Manchester United kañum tigi fawi kay e dow Rebel Pool mbo Sadio Mané baluji 3 wondude baluji 2 toon to leydi Angleterre. Kikiɗe hankinɗe ɗon poti jokkin noon hakkunde Everton kañum tigi jaɓɓino Sheffield Wednesday, ngal ɗon potal ne kay ko Everton kañum tigi fawi e dow Sheffield Wednesday baluji 3 wondude ndiga. Toon to leydi Angleterre noon heddoɗen ma en haal kay on ɗon kippu wiyeteɗo Chelsea caggal kay nde ɓe itti kay on ɗon ardinoɗo on ɗon équipe wadde kay on faami e kikiɗe hankin toon to leydi Angleterre on ɗon kay wiyeteɗo kay Frank Lampard o ittama kay wonde entraîneur e on ɗon kippu mbo Chelsea. Ɗum noon ko caggal tan nde a yawa habirirde taw ko toon to télévision mbo équipe Chelsea kañum tigi ɓayni kay on ɗon ɓatake on ɗon wiyeteɗo kay Frank Lampard ittama kay entraîneur yagal toon to kippu mbo Chelsea leydi Angleterre. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko merenen noon kabaruji meɗen coftal bali taw koye ɗemgal Pular toon to leydi Espagne ko fati La Liga Santander mbo leydi Espagne ñalngu 20 ɓijo e wondi toon to Ligue 1 mbo leydi France ñalngu 21 ɓijo en hettike Amadou Ba di hoodere Pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Saydou Abouba kettuki malaki jam yo jam geno hirane.